أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental ar andu juluma mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum mi yafnima ɗum noon bandiraɓe men ɓe bandam ara andu diine maɗa to YouTube nonne kadi dendagal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto min calmini moni kala e mon min juurima ɗum min jafnima ɗum eɗen jokka windande men ñalawma hande kalannoɗen ko waɗɗinta kafara en kaali gueɗe ɗe kalɗen baɗɗinoje kafara wondude e debbo en ha joni teyde taƴa en ɗum ɗo foof koko waɗɗinta kafara ko nonne aw maniyan walla yaltinde maniyu so neɗɗo yaltini maniyu kadi ene waɗɗina kafara yaltinde maniyu nde foti o wondu e debbo o maniyu o yalti foti o wat jungo makko o fijiri alladu makko ha maniyu makko yalti foti wo'in bi idamati fikrin hayso ko e dumnude darande o ƴeewi tan ƴeewki jurki ha joni maniyu yalti ɗum ɗo kadi ene waɗɗina ha joni kafara yobde nde kam waɗɗima heddima ene waɗɗina kafara illa an yukhalifa adatahu so wana taw noon ɗo ƴeewki ɗo so tawi ɗon ha joni lundima aada makko no wano ni kanko aada makko ene wonno omo ƴeewanno ƴeewki jurki tawa maniyu yaltani hande o ƴeewi ƴeewki jurki ki maniyu yalti wona ni wonno aada makko ɗo waɗɗinta e makko tan ko yobde waɗɗinta e makko kafara mbiɗen so tawi maniyu yalti foti yaltini maniyu o koye ɓuucodirede ha maniyu yalti walla seflodirede ha maniyu o yalti ko alda e yettodirede wondede nde waɗi gorago makko e debbo ala ɗum ala hen ko memodirede tan ha maniyu yalti ɗum ene waɗɗina ha joni kafara walla ɓuucodirede ha maniyu yalti ene waɗɗina kafara so neɗɗo teyi e yaltinde maniyu e sababu dumnude darande mum walla miccande mum kadi ene waɗɗina kafara e konngol lollugol ko niwi non mbiɗen so wona tawa ɗo dumni darande walla miijo ɗo tawa ɗo maniyu o yalti ɗo aada makko wona noon wano omo dumnanno darande taw maniyu yaltani walla omo dumnanno miccogol taw maniyu yaltani ɗo kafara waɗɗota ko e makko waɗɗoto e makko tan ko yobde ñalawma makko ha joni alal muhtari e konngol cuɓongol to lahamiyu wa man i'tada adamul inzali min idamatil fikri awin nadari gadoriɗo wasde yaltinde maniyu so dumni darande walla miccade wa khalafa adatuhu wa anzala lundi aada makko maniyu yalti ɗo waɗɗaki e makko kafara kama ashara lidhalika lahamiyu wakhtarahu fa qala illa an yukhalifa adatahu ala almukhtari so ɗum ala kay waɗɗinto e makko kafara kono so lundima noon aada makko waɗɗinta e makko kafara wo ina amna bita ammudi nadaratin fa ta'wilani joni kalanoɗen ko dumnuɗo darande joni noon o dumnani darande kono noon o daari darande ko kanko noon teyi darande nde wona darande jamfinde tan o guita makko jani e hunde ala kanko kay ko kanko tigi wela o ƴeewi nden o ƴeewi darande nde juutani noon maniyu yalti ɗone mbete ene waɗɗina kafara walla waɗɗinta tawilaji ɗiɗi goni hen ko sellina hen ko waɗɗinta kafara no ceerno alaysin wi ko fama muyaji ɗiɗi sharhinɓe mu dawwan ko jicci e majji ko wasde waɗɗinde kafara tawde o darande nde juutani so nde juutino so maniyu yalti ene waɗɗina kafara tawde lundaki aada makko so lundima aada makko waɗɗinta kafara joni darande nde juutani kono wona darande kadi nde ferguitande sinno ko darande tan nde o ferguiti o wini tan o wonirano ƴewde o yiyori tan juutani maniyu yalti ɗum kadi waɗɗinta kafara kanko kay joni ko kanko tigi wela o ƴeewi kono nde o ƴeewi nde ƴewkiki juutani maniyu yalti ɗo mbete ene waɗɗina kafara walla waɗɗinta ɗo ko jicci hen ko waɗɗinta kafara idha lam yukhalifa adatuhu so tawi lundaki aada makko kadi so tawi aada makko ne kanko hayso ko hono noon o darduno maniyu yaltata ɗo kadi ko kafara waɗɗaki tan ittifagan ɗo koye kawrangal seremɓe
so tawi non lundaki aada makko kanko so yidi mani ene yaltanno kono joni ƴewki ki juurani do mbete ene waddina kafara walla waddinta ko selli hen ko tanno eden pamira darande ne juurani de so yaltini mani waddinta kafara kono non memgol kam e buucindirgol dum kam hayso juurani so yaltini mani ene waddina kafara kafara non so wadi holko wadirte kafara ceerno wi bi it'ami 60 miskinan ko nyamminde capande jeegom miskino li kullin muddun tawa kala miskino ko muddu tottate miskino fof ko muddu tottate dum woni ko nyamminirte capande jeegom miskino fof muddu non wawi wona libar dewdo seeda sabu ko heewande juude didi jiida do kadi yimbe be paamato o do muddu o jiida e muddo jaltinteedo askal muddo hoore o on buri mo heewde on ene wona kiloji didi dewdi hedde 200 gram o ga non ko feccere rewnde seeda sabu ko heewande juude de bertode kofaaki de bertaaki wade ha heewa dum so wadama e feccere tan heewi ko heewde wadde non ko don fawoto sa qimima dum wono ko hedde temedde joyi en waddata don sabu sa ƴeewi a tottata neddo maaro meho sa ƴeewi maaro ko jarata ko sa ƴeewi ko foti waawde ñamde dum hoddir tan palar maaro ko jarata ko wono tan ko temedde joyi dum so tawi ko nyammino kafara wadde do tolnoto o do kafara non mo kalaten nyammingol makko mo lebbi didi deggundirdi o kafara o do baddido kala kafara zihar kafara wondore kafara ha joni so neddo hontirama korka fof ko hono o do ndedo feccere wadirte jiida e mudduji badateedi ha joni askal muddu horidi o nyammina capande jeegom miskino goro fof muddu fof non ko neddo goto tottataake ha joni mudduji di a tottata mudduji didi neddo goto ala wadataake tawde kay ko kafara o goto neddo fof ko muddu tottate wo wala afdalu nyamminde nde non den buri yidede aw siyamu shahrayn walla o hora lebbi didi deggundirdi so tawi o nyamminani aw itqi ragabatin walla o rimdina dande ha joni non on saha so tawi o rimdina dande de ganduda ko dande non hisnde de ala ayiba dande de o jeyi ka zihari hono no zihar wadanteni dande rimdintende to zihar tonde ko hono de ne rimdinde do sardiyeji gondi e dande de tondi ko din sardiyeji jahara do e do nyammingol do kafara do dum woni do kafara do ko gol do nyammingol ko ndedo dande rimdinte hen nyamminde capande jeegom miskino walla rimdinde dande walla horde lebbi didi deggundirdi ceerno wi mo haalana en non o wi e faayidaaji o haalanno la yujzi'u fil it'ami ghada'un wa isha'un li kulli miskin wiide ene wada la yujzi'u fil it'ami ghada'un wa isha'un bottare hirande dum yanata miskino fof ala dum yanata li anna sunnata nasata ala al muddil wahid ko muddu goto li kulli miskinin kala miskino kama la yujzi'u it'amu halasina muddan 60 miskinan sa wadi capantati muddu a wi'a toto dum miskinabe capande jeegom dum ne kadi yonata bi ma'ana li kulli wahidin muddani goro fof mbalana dum mudduji didi joni dum do yonata la yujzi'u it'amu halasina muddan 60 miskinan dum yonata wadde non la tata'addadu al-kaffaratu bi ta'addudi al-fitri fil yawm al-wahid so tawi ko nder nyalawma goto a taji a dañi ko en wade kafara a nangiti nyalawma ha boyi kadi a taji ala dum a wiata ke yawar kafara goddo e nder nyalawma he goto a taji joni al foti wadde kafara yehi ha do he eruji didi kadi badda goddum a wiata ke hankade wal kafara nder nyalawma he goto kafara o goto tan la tata'addadu al-kaffaratu bi ta'addudil fitri fil yawmil wahid walakin tata'addadu bi ta'addudil ayyam dum woni do jinnoden yettade yimbe be paama dum no feewi a taji hande a wadi ko ene wade kafara a wiyama kafara ene wadde ma a jodi ma ha do e boyde a watti goddum ko kafara goto o tan waddi kono jango ari yimbe no pori horde a dawrani korka walla a hori ha woddo yikada taji kafara goddo kadi waddima baawo jango ari wadi non kadi kafara goddo waddima nyalawmo fof kam sa wadi ko ene wadde kafara ene waddina kafara
nyalawma fo sa wadi ko ena waddina kafara ena waddina ma kafara qala imamul baji wal mutaakhiruna min ashabina يراؤون في ذلك الأوقات والبلاد فإن كانت أوقات شدة ومجاعة فالإطعام عندهم أفضل ɗum ɓe ƴewata koto batte ñammin to so tawi koye saha heege ñamminde ɓuri kadi e yimɓe ɓe ene ƴeewe so tawi ko galo on wiya yo hoor ɗum ɓurata wadde mum tampere so wiyama yo ñammin alana ɗum caɗele so wiyama yo rimɗina alana ɗum caɗele basɗo hoorde ɓuri webde mum e wiyede yo ñammin wiya yo ñammin ɗum ɓuri wonde needi mum so tawi koye saha heege goto fof ene nangto e nguura ɗo mbiyeɗa ya ñammin mbete gongol aɗa wasa wattude ko wayi noon nonne kadi neɗɗo o waɗa kafara makko kanko baɗɗo o taƴƴo o mo mbiɗen kafara ene waɗɗe makko o waɗana hoore makko kafara ko nonne wa an amatin wati'aha korɗo makko mo yaaɓi e lewru korka o forsi korɗo makko ɓe gondi o lelodi e mum ɗum ne kadi o waɗa kafara makko ko ɓe lelodi ko o waɗana korɗo o kadi kafara aw zawjatin walla joom suudu makko akraha ha mo forsi haɓe gondi ɗo kadi o waɗana on kafara niyaba tan lomtade goto e mabɓe fof o yaaɓi korɗo makko e lewru korka kanko waɗanta ɗum kafara o waɗat kafara makko hawa gayna kadi o waɗana on kafara aw zawjatin walla joom suudu makko akraha ha o forsi ɗum haɓe gondi kadi e lewru korka ɗone kadi omo waɗana hoore makko kafara omo waɗana on kafara ɗum woni niyaba tan lomtade ha joni debbo o walla korɗo o kono fala ya suumu noon o horantaɓe wala ya'tigu an amatihi korɗo o kadi o rimɗinanta ɗum o rimɗinanta korɗo o horanta ha joni korɗo o horanta joom suudu makko o joom suudu makko o noon omo wawi rimɗinande ɗum saabu waɗande ɗum kafara walla o ñamminana ɗum 60 miskino korɗo o ko ñamminande ɗum tan woodi 60 miskino o horanta ɗum o rimɗinanta ɗum so tawi noon o waasi woni ko jogorɗen haalde wo in a'asara so ronki kanko ponnoɗo yaltinde kafara o kanko gorko bannoɗo ndeɗo bonande o wiyama yo wat kafara kono Allah waɗi ko basɗo o ala kafarat yo debbo o waɗan hoore mum kafara debbo o yo waɗan hoore mum kafara wa raja'at o rutto e gorko o ruttamo ko waɗanno ɗum kafara ko yo gorko o yo debbo o waɗan hoore mum kafara rutto e makko o yoɓa ɗum ko waɗanno hoore mum kafara ko illamta sum tawde wona korka waɗiri illamta sum tawde wona korka waɗiri tawde kay debbo o kañumne waɗirani hoore mum kafara koko rimɗini walla koko ñammini yo rutto e makko o yoɓa ɗum ko ñammini ko walla rutto e makko o yoɓa ɗum ko rimɗini ko so tawi ko korka noon debbo o waɗiri ala ɗo kay hankadi debbo o yoɓetaki debbo o noon so ina rutto e makko bil aqalli koye ko ɓuri famɗude minar ragabati e dande ndewo kayli ta'ami walla ɓetu ñamde o ɓerno ko ɓeti ko qima mum jarata muddo wonata ko 500 kono noon ko ɗum woni qima o kono ko jarata ko noon fof ko 400 en 500 en kono noon geɗe ɗiɗi ɗe potani so omo rutto e makko bil aqalli minar ragabati wa kayli ta'ami joni dande nde ƴeewete dande nde ko jarata ƴeewe ɓetu ñamde o ko jarata so tawi tawama ɓetu ñamde o ɓuri famɗude ko ɗum woni ko gorko o yoɓatamo so tawi tawama ko dande nde ɓuri famɗude ko ɗum gorko o yoɓatamo nde wonde so tawi wayani noon wayata kono kanko ƴeewi ko tiiɗi ko o waɗi o yiɗi ko ñamde e gorko o wadde noon so omo rutto e gorko o ruttoto e gorko o koko ɓuri famɗude e ɓetu ngu hakkude mum e dimɗingol ngol kala hen ko ɓuri famɗude ko ɗum gorko o yoɓatamo ko heddi ko on kadi so tawi ko korɗo kam ɗum fukkima waraja'at ɗala bata zawjaha yo ɗaɓɓir joom galle makko bi an yarudda laha ma kaffarat bihi yo on ruttumo ko waɗiri kaffara an nafsiha fi ghayri siyami tawde wona korka bi haysu idha dafa'atil kaffaratu ta'aman lazimahu irja'u nafsi kayli ta'ami so tawi ko ñamde o tottamo ñamde wa idha kaffarat bi itgi ragabatin talabatuhu bil aqalli min qimati ragabati so tawi ko to ñamminde ha joni yo ɗaɓɓirmo ko ɓuri famɗude e qima o ko 100 kono o jarata ko 50 yo tottumo 50 ɗe hono wi omo rutto e makko qima o
wa amma in kafarat bi siyami so tawi wadir kafara ko korka fala hilata fi raddi siyami korka wawa ruttade sabu gorko o wiyata yo hor kadi wawa yobde mo korka ka de wonde korka ala jobo dum so wana Allah dum kay hankali ko wadani galla kawtan o ligganima kaw de wonde dum wawa yobade dum woni ibnu arafata wi wa in kaffarata an nafsiha bi sawmin lam tarji'i bi shay'in so tawi o horani hore makko o wadirani hore makko kafara ko korka ala do kay ruttora ko e gorko haydara o ruttora ko e gorko o haydara ceerno wi wa fi takfirihi anha in akrahaha ala al-qiblati hatta anzala ta'wilani tawilaji didi ngoni mbere gorko o ene wadana debbo o kafara so wawni debbo o be buucundiri ha kambe dido fo be jaltini maniyaji mabbe kanko kam omo wada kafara makko debbo bawnado one mbete omo wadana dum kafara nyalawmu mum boni kanyum yobata nyalawmu mum mbete non omo wadana dum kafara sabu koko wawna buuca ha mani yalti walla o wadanta dum kafara ta'wilani ta'wilaji didi ngoni e kaado hala mbete wadana mo kafara walla o wadata ta'wilaji didi ngoni hen kongol ko libni abi zaidin al-qayrawani gongol ngol ko lil qabisi wa huwa al-qawlu bi adami takfiri anha on wi ala o wadata kafara wa zahirul mudawwanati yuwafiqu ma dhahaba ilayhi ibnu abi zaid on wi ko mo wada kafara kono non ko selli ko wiyama o wadata bi so tawi debbo memi gorko walla so gorko memi debbo ha maniyaji mabbe jalti mbete no wadde makko yobde wal kafaratu no addito mudawwan qala imam min malik wi na'am alayhi al-gada'u wal kafaratu 'inda malik ene waddi makko yobde o wada kafara do woni to mudawwan ko ibn abi zaidin wi ko goddo gabisi wi ko wadata kafara kono ko ibn abi zaidin wi ko ene yaadi e ko ari to mudawwan wonde so tawi o buuci momo be buucindiri o forsi debbo be buucindiri ha mani yalti e mabbe do o mo wada kafara makko o mo wadana debbo o kafara do windande men haadata so Allah jabi ha windande men arore mi salmini moni kala e mon mi juuri mo dum mi yafni mo dum ko Bokar Ahmad Diop to no adi wa min be on ketki jamon jaram